إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن جئت إلى تنيدو باوبو إن كان دينيكو النبي صلى الله عليه وآله وسلم هندنا النهاب وليد مولو إن دنجو كالارغو دار سير ميرن دو دفتري ويندان دي نم لأبتنا ننغو إن كالاكويتها باب والجنائزة pernadi der majum bo ngam dayto den anden datal annabi jo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ha kularani janaiza deftere modi botilim do Allah cindo hinno mu Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi alayhi endon nastahande babu wol jeego abol o wi ma yahrumu ala aqaribil mayyit ko harmata do bandirabe maydo darsere salinde o wolwi dum ko wajibi ha do bandirabe maydo hande bo o wolwan do dum ko harmata do bandirabe maydo o wi laqad harrama rasulullah sallallahu alayhi wa sallam umuran kana wa la yazalu ba'dun nas yartakibunaha idha mata lahum mayyit فيجب معرفتها لاجتنابها فلا بد من بيانها وهي حقيقة والله نولد الله صلى الله عليه وسلم وكرمن دو فيجي ودي كوجي ديو هارميني اما ها هاندي بو دوم سي داي يوغا يمبه دون غادا دوم بيرم بايتو دوم وقتي تو ما ياني به كو بو تو به كبي ميتي ها ندي به كبي ميتي فو بيرم بايتو دوم o wi kanjum wadi kadi dum wajibi anden kujeji man ko annabi jo sallallahu alaihi wasallam harmini man do o wi fala budda min bayaniha o wi dole bo banginen dum bi adama jo do dirdirabe bi adama jo dabbita anda ko wiyete khairu ngam huwa khairu amma bo dabba o anda ko wiyete sharru na ngam o huwa sharru man amma ngam o daito sharru man حذيفة بن اليمان رضي الله عنه ويم لا تكب دون يما النبي صلى الله عليه وسلم دوكلات خير تنكلا كيارة الجنة وي وكنت أسأله عن شر أما منكم من يما مدوكلا لا بشرفه كلا كنستن تقدها شرفه وي نانغم هو شر من أما وي مخافة أن يدركني نغم مدوكلا ta sharru man hewto yam ko bo mi huwa sharri alhali bo mi anda dum sharri bi adama jo to anda ko wiyete shirku kam na ukkote der shirku mo anda ko wiyete bidwa ko ikko ukkoto der bidwa ko kanjum wadi bi adama jo andino ko wiyete khairu ngam o huwa dum o andino bo ko wiyete sharru ngam o daito dum to hado jawmu deftere o sogganan en kujeji kuje latide dume karamde de annabi jo sallallahu alaihi wasallam harmini ha babu wal janaiza amma bo yimbe che dai ha hande be don gada dum don no wade daga zaman jahiliya fodde annabi jo sallallahu alaihi wasallam nila onile do ummatore de e ha jotta bo dum se dai wodi yoga yimbe don gada dum o wi aranul kam o wi anniyaha kanjum wiete woya banta sautu ko bo woya limta woya limta woya banta sautu en bino sharia kam sharia
dak ni bi adamajo simtina gondam ando dum endam dum alama endam be yurmin go maydo man be yurmin go kanyum bo hore mudum amma o bantata sautu enon bo o huwata kude de jahiliya enon bo o wiyata boli de tikkinande Allah cenido do manon dagi amma woya banta sautu woya limta wayo boneyam wayo min kalki do man kam fu dum harmina mahadina silama o wi wa fiha ahadithu kathira do woya limta man do e woya banta sautu man do hadith je dudde ngari do majum o wi aranon kam annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam do wi'a arba'un fi ummati min amri al-jahiliya la yatrukunahun al-fakhru fil ahsab wat-ta'nu fil ansab wal-istisqa'u bin nujum wan-niyaha annabi sallallahu alaihi wa sallam wi ku jenai der ummato re mako dum don der fiji jahiliya wato ku jenai yimbe don gada dum yimbe cedai ha hande ha der ummato re mako be don gada dum amma dum fiji jahiliya no e to wi fiji jahiliya kam holli hunde man de hallunde de wodai ngam kala ko wiyete no ha jahiliya fu annabi sallallahu alaihi wasallam allani wali o wilidum e non man o wi kuje nay man do dum fiji jahiliya amma yimbe la yatrukunahun o wi dum don der ummatore mako bo be tammaki dal godum bo o wi aran kam o wi al fakhru fil ahsab farnura go darajaji farnura go lenyol minin min wane en min bibbe wane en min taniraabe wane en min janiraabe wane en goddo farnoro lenyol mudum ba lenyol mako ba kanko kam lenyol mabbe kambe Allah ceni do on tagi lenyol mabbe kambe amma luttudum le'i bo lenyol mabbe kambe do on tagi luttudum le'i bo o farnoro dum farnora go darajaaji do man do nabi jo wi dum accata ha ummatore mako amma bo kala gadan do dum fu ando do wada ruhu wa ku galder kude jahiliya farnora go darajaaji farnora go lenyol mudum o wi wappa'nu fil ansab fakat dida bondo na dole tokka aranol do mo farnora ke lenyol mum kam ko warata baaw man kam wappa'nu fil ansab musba go le'i na to farnora ke lenyol mako tawi wala ko yotti lenyol mako kanko kam nden kana o musban le'i luttudi bo o wiyan ga en lenyol mako kanko kam wala yimbe sam musba go le'i wane en be kaza en wane en wala ko be jotti wane en bo dum kaza en do annabi jo wi dum don der fiji jahiliya o wi wal istisqa'u bin nujum o wi yarni torago be kode lentitit go tobo ha kode goddo wara wiya en kebi jiyam jottado tobo kebden do ngam dalila horre kazare be horre kazare subhanallah annabi jo bo wi mutirna bi en mutirna bi fadlillahi wa bi rahmatih en kebi tobo do be chahu Allah ceni do hinna e mako amma na horre kazare be horre kazare waddani en tobo annabi jo wi yarni torago be kode bawi go lentiti go tobo man do mo ere nde mo ere wiyetende iyende do goddo lentita dum wiyana horre kazare on waddi dum do o wi der fiji jahiliya e yimbe cedata bo ha hande be don der ummatore annabi jo sallallahu alaihi wasallam be don gada kuje bade do man do e nayabol man o wi wanniyaha woya limta woya banta sautu o wi do man fu der fiji jahiliya ha jahiliya kamma be tullanno banni wakkati fere yimbe to be kebi mayiti do be njoban yimbe on wara woyana be dei walla be woygo be njoba yimbe wara walla be woygo maydo mabbe ga ha holla maydo mabbe wodi daraja wala woyana be sam be njoba yimbe do majum to e yimbe fere bo don no joini dum kugal mabbe be dabbitan be wakkati mayiti do be njabe boyana yimbe to Allah cendo ren en be majjere o wi ha do bawo man nayabol man do wa qala annabi sallam lorake kadi bawo o limti nay kuje nay gonde der fiji jahiliya farnorago darajaji e musbugo le'i e yarnitorago be kode
enon bo an niyahado bawi go woya banta sautu e woya limta do bawo man annabi jo lorake do naya bol man kadi hala woya banta sautu woya limta annabi jo wi annaihatu idha lam tatub qabla mautiha tuqamu yawm alqiyama wa alaiha sirbalun min qitran wa dir'un min jarab owi debbo huwan do kugal ngal woya limta wayo mi yari bone am wayo ho sere walake ma pindi do'i min kalki cho bone am wayo baba am wayo bi derdam wayo bi dada am gadan do banni man do to o tubai fodde wade mako o yumminte yande dargal do annabi jo wi o yumminte o don mari ha do bandu mako o be do borni mo limce de gudron sirbanun min qitran modi be bi dum limce koyde ha japnita go yite noto be bi goddo limce mako do be essence be gadi dum do limce mako dum essence ko petrol kan non andi ton badini ashani na sui Allah wada mo limce banni do ngam yite wula mo boddum Allah rene be burna mo limce jabande japnita go yite lawgel o wi wadirun min jarab enon bo be burna mo den majum bo limce bawi go marde ba nyakapre de nyanyare o do nyanyo o do japnito yite go banduma ko fu do nyanyo ngam wakkati o wadanno o woya o limta do o sirtan banduma ko be pedeli o faddan galange mako o sirtan gasa mako o sekan limce mako o do'oto o wada kuje de kanai tikkinta jawmirawo cenido kanjum wadi be borna mo limce de do e non man bo be borna mo limce de gudron be borna bo limce ba nyakapre wato de nyanyare hado annabi jo wi debbo annaihatu boyando banta sautu e woya limta to kamimbe biyan worbe ka wala der tonna worbe e gorko ba gaado banni man fu kanko fu onasti ha kaltol gol amma ko wadi annabi jo waddi be wi go debbo gadando dum do ngam dum andira dum burna fu dum kugal rewbe rewbe ngatta dum wakkati mayiti do walo tallo se kalimce mum wayobi dadam wayobi babam wayo mi yari bone am wayo wayo kaza do man do kanjum wadi annabi jo waddiri dum be hala o wolwani rewbe amma gorko gadan do banni kanyum man bo be bornan mo wato limce gudron man jabata japnita go yite man e bo limce nyakkabre de nyanyare e ko dum hollata hado derdirabe dum do holla sey dum kabirawal on dum geddal ma pindi wal na dum sagirawal dum kabirawal ko wadi do modi be don biya kala geddal ngal kaltol wari do magal fu dum kabira walta kala geddal kaltol wari to on gadi ni ni tawan on do dum dum kabira walta limu dum der kabiraji tan awadi ni ni tawete awadi ni ni tawete kala geddal banni man kam fu dum kabira walta to Allah cendo ren en be majum وفي حديث من رواه مسلم والبيهقي من حديث أبي مالك الأشعري إذا قول وفي حديثنا ودسوك غنائن حديث جي كلن دي ويب أنت سوتو ويلم تمندون حرمها سلاما حديث اللي دبول ودهادو النبي صلى الله عليه وسلم وي إثنتان في الناس هما بهم كفر الطعن في النسب والنياحة على الميت owi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wi gebe didi herbibbe adama kam owi kefera kudo wondi be maje gebe didi herbibbe adama be don gondi be kefera hado to nani kufur ha bolide Allah cenido e hadithi annabi sallallahu alaihi wa sallam kufur kefera kudo do hocha mana didi imma kefera ku maudo wurti nando bi adamajo silam kanyunka o fukitake wodi bo al kufru dun al kufr bawi godum kefera ku amma dum pamaro kanjum bawi godum kabira walum geddal mapindi wal to hado man do dum do man bawi godum kabira wal na dum fukitinan kam amma foti yara ha fukitin go man bo annabi jo wi gebe didi habibe adama kefera ko do wondi be mabbe o wi apa anu fi nasab musba go leddi
goddo on o musban le'i yimɓe waane en ɗum kaza, minin en bo min kaza. Miɗo reenani onon bo leñol man ɗo, miɗo reena yande dargal mi nana ɓe mbiya to waane en kam onon kaccaale ɓe mbi naston aljanna. On anndi leñol man na, on anndi leñol ngol ñaamata, kamɓe tumɓe ɗo kaarita, weelo ɗo Allah ittani ɓe. On anndi leñol kamɓe man ɓe ɗaanata ko tumɓe ɗon pini non. On anndi leñol kamɓe ɗo ɓe ñawata, haa maɓɓe ɗo ɓe ñawata ɓe fuu ɓe yamɓe non. On anndi leñol on haa maɓɓe kamɓe ɗo ɓe talkiɗitta. On anndi leñol yimɓe ɓe njahata ɓaawo suudu, on kollayamɓe haa duuniyaaru ɗo, miɗo ɗaɓɓita ɓe. On anndi leñol yimɓe ɓe maayata, kamɓe bo ɓalli maɓɓe wartata gilɗi haa lesdi. Derɗiraaɓe daraja ɓi aadamaajo ɗum kulol Allah tan, naa ŋarol maako, naa njawdi maako, naa leñol maako, naa ngam oɗon oɗo viva kanko kam haa New York, o bo ɗo viva haa ladde to kay, naa ɗo daraja woni. Daraja kam haa kulol Allah, daraja haa kulol Allah derɗiraaɓe. Kanjum waɗi ko aynoton ngi'oton haa ɗo ɗo, ko waɗi islaama haɗata ɗum ɗo. Jotta masalan woya limta dow goɗɗo waane maayi ayye maapindi woya masin bana, kadi kanko ka o ɓurino sembe o maaygo na. Allah ceniiɗo wari fotni en haa waade ɗo. Jawmu daraja, jawmu daraja, jaw suyi maayi ni suyi kadi kanko bo o lorake nder ngaska goo, a sey kanko fuu o nastan no ngaska man du o nastan. Kanjum waɗi silaama ɗo holla en haa ɗo, acco islaama wari fotni en haa waade goo, sey ɓe ngara jotta ka haa ɓe kolla waade waane ɗo ɓuran waade waane. Ɓe ndarnana ka publicité ji, woya limta dow maajum. En tammi laargo yeeso ɗo haa nder ko islaama harmini haa maatingo waade ɓi aadamaajo ɗo, woodi maatinol dagiingol, ammaa woodi maatinol bo ngol sharia, ngol dagaaki haa sharia. Bila photo on man takka haa statiji, waane bo maayi waɗoya communiqué haa radio, wa'o dow mimbarji, waane bo kadi o ɓurino sembe maaygo na. Bato on ɗon maatina yimɓe yo, kay hannde kana Allah waɗi hunde grave, o hooci yonki waane de, waane man ɓuray sembe maaygo, ngam ɓurnaaɗo takle fuu o koyiɗo yonki mum. Ɗum faamake, ngam hay to a ayni ɓiɓɓe aadama ko onon ka on ɗon no jo'ini waane man kam maayatana. En fuu meɗen en maayoɓe derɗiraaɓe, ɓurnaaɗo takle fuu Allah cindoyimo innaka mayyitun wa innahum mayyitun. En potan haa waade kam en fuu meɗen. Kanjum islaama haɗi ɓaawo man bo taa ɓe njaha ɓe ngaɗa hawriire VIP ka, hawriire noon be kaaro, ɓe ngaɗanamo climatiseur, ɓe ngaɗa ko ɓe ngiɗi fuu. Climatiseur ɗo fewnantaamo, silkuuɗe maako on fewnantamo haa toon. Oho hawriire VIP ɗoon, hawriire kulo Allah ɗo, hawriire VIP bannguɗum maare ka on ɗon laara ɗum lesdi tan, ammaa birniiɗum maare ɗo oɗon nder newre, nder newe aljanna, oɗon nder belɗum noon. VIP man ɗo waane hôtel 10 étoiles. Hawriire man ɗon naa je waɗanaande kaaro, naa onon wartirta hawriire VIP, Allah on waɗata hawriire VIP kam. An bo to a yiɗi Allah waɗane ɗum, an bo ɗum kuuɗe ma, ɓe sababu kuuɗe maaɗa. A nuɗɗina Allah cenndo a huwa boɗɗum, Allah cenndo fondu e nder maajum, Allah yaafu mayɓe meɗen bo. En mbi haa ɗo o wii ɗiɗi kam geɓe ɗiɗi haa ɓiɓɓe aadama keferaaku ɗo wondi be maɓɓe. O wii musɓugo leƴƴi, waato goɗɗo musɓanɗo leƴƴi yimɓe, e noon man bo e woya limta wanniyaha alal mayit, woya limta woya ɓanta sawtu haa dow mayɗo. Rawahu Muslim, ɗo man fuu imam Muslim filli, wal bayhaqi wa gayruhuma min hadithi abi hurayra. Ɓaawo man o waddi hadisul tataɓol haa hollugo waato woya limta e woya ɓanta sawtu man ɗo islaama ɗum dagaaki haa silaama ɗo. O wii lamma mata ibrahimu ibnu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam saha usamatu ibnu zayd faqala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laysa hadha minni wa laysa lisa'ihin haq alqalbu yahzan wa al'aynu tadma wa la yughdabu rabb. Wakkati nde ɓiɗɗo bi'eteɗo Ibrahim ɓi annabijo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nde o maynama, en nummaandi wakkati man annabijo bo
na o simtini gondan sahabo en bi mo anfu awoyanna o wi be o do kam na dum hadaka gite don jurta gondam gam goddo mamayi dum endam e bo dum yurmingo amma abantata sautu awoyata abanta sautu awoyata limta aku wata ko tikinta Allah cendo ase kay limce ma do de'i adon der hakkilo ma e don daran gondam tan ha gite mada bernde bo do suni amma hundu ko kawiyata wala naqulu illa ma yurdi rabbana min bi atabo silko yerdinta jawmirawo cendo do kam islama jabi e kan jumman bo islama jabani ma nyalde tati suno goman do bawo nyalde tati ngurtoda suno man yofa hoddi rore jokkange ndam mada sil debbo islama debbo mayrado gori ko kanyum islama hokki monoy lebbinay be nyalde sappo o dayto jage hollande o do suni do wato maygo gori ko man do hado man do de ibrahim bi annabi sallallahu alaihi wasallam de umayna usama ibn zaid siki o woyo banti sautu o siki de o siki do annabi sallallahu alaihi wasallam wi laysa hada minni o ka walda be am o wi kugal gal kam mi walda be magal mi bardi di ni do her magal allahu akbar nun hani bi adama jo wona derdirabe awadata munkari to alari be do ngada munkari bo jankira munkari kam ha der sare mada on mathalan dum seyo wadi yimbe ngari mabbiti music do dumpa wi be darne do do be biya na seyo seyo on wartira music dagina annabi sallallahu alaihi ha ummatore mako yimbe tammi ndaknugo music be daktinan music do gimdi do o wi Allah wartira be badi be gaduji alari munkari do wi be darne jankira kam to awodi sembe wolugo ga nabi jo wi ko moy der modon lari munkari to wawano sanja be jude mako to dum yimbe wonbe les lesmada wawan sanja be jude chanja wawana nifara joman a debrancha ta akurang man samma do kam ngadu awiya dj man bamba do man nangala wol wurto sare ma afami to awawata bo ko be hunduko ma chanja dum kadi bolwa na be kam to awawata bo nganya dum ha bernde ma kadi amma to awani ka to ayoti degre do ka lutata babal man kam de ngara be tawe mallum ado jodi music do dumpa ayano ya kay mi do wani dum ha bernde am kam asotta babal man kam dum fama ke der yaabe to hado annabi sallallahu alaihi wasallam o wi law gel o wi o kam o walda be am ni barri dini do her kugal mako ngal do ni walda be mako her ko waddi do o wi do bo na dum bojji gonga kam dum fama ke bay go bojji gonga kam da je sharia wi kam amma do kam daga ki annabi jo wi al qalbu yahzan o ho bernde sunoto bernde do suni wal aynu tadma gite bo do ngaja gondam o wi wala yudhabur rabb amma dum tikinta min tikinta jawmirawo kam min kuwata ko tikinta jawmirawo chenido kam kanjum wadi en bi kadi bi adamajo o yankira munkari o wawa yankirgo munkari to olari to wawata bo o wanya dum ha bernde mako yo sotta babal man bawo man o waddi hadisul nayabul kullan golwa to woya limta e woya banta sautu man do dum dagaki ha sharia man do o waddi hadis ummu atiya on mando inde de ummu atiya do hababul janaiza o filli hadisi duddi masin hababul janaiza wala ba mako hababul janaiza ummu atiya o wi akhadha alaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma al bai'ati alla nanuh o wi annabi sallallahu alaihi wasallam hoti alka wal bi amin minin rewbe bayi go be chappake annabi jo be ngadi bai'a onandi yimbe to be ngari chilmu gono ko mana ko bawo ko be chilmi man bo wakkati fere be don ngara be chappo annabi sallallahu alaihi wasallam to be ngari do to dum worbe be ngada jungo mabbe galles annabi jo bo wada jungo mum do worbe ka o jogoto jude mabbe be mbiya min koti annabi jo wi a hoti alkawal are wata sil alla chenido abo chan julde wato be kocha alkawal dinaka min gadan ni min gadan ni min gadatani to goddo efti to o wurni alkawal man do bar jari ma pindiri do renimo e to o luti dum bo wato wodi ko renimo kam
be dun nun garabe chappo annabijo banni be ngada bai'a wodi sahabo en der mabbe Abubakar Siddiq radhiyallahu an be bi yande fere annabijo sallallahu alaihi wasallam wiibe ala tubayiun wiibe on chappata ko na on ko chanta yam alkawal na be bi fi ma nubayiuka ya rasulullah dume jum ngidda min chappe ko ngidda ha do do min kocha alkawal fayin gambe ngadi no bai'aji duddi annabijo limtani be on kochanam alkawal on gadan kaza on gadata kaza on gadan har ragare mando annabijo wi wa alla tasalu li ahad on kochanam alkawal on yamata ko dumejum hako moy dirira be tauhidi bi adama jo timmidita selto yotti dedei daraja olen cititta ko ha takle sahabo en do be jottino ko pade mabbe lukkule pade mabbe taido on afandi dio ya allah hokkamo pade fere on gibe ko wiyete mushkila meden hande na jotta do to be gaddani goto meden convocation be bibe do yewna mo ha soja on andi enen ko en artata wadgo hande na ko do wi'a accho hocca telephone mako hawlara o don andi commandant fere ni na commissaire fere kadi nanguna fudi di taon le on andi ha ndey en loranto Allah ceni do nasilto dum yaydi wondi commandant man wi makanko fu o wawata hala do buri mo sembe jotta ka wi'a fudi do wato Allah ka hara gari gadda dum kanjum wonni ha ngeendam meden sahabo en bo wallahi ko mandati mi asare mako fodde o wi'a voisin je vais le sello ona fadidi o ya Allah wi'di mandama wallahi Allah yidi en toramo hakuje je buri famdugo fu toru Allah ceni do mo buri famdugo ko manda Allah marori timmi hasare am hokkam ko mi soda buure marori amma direka hocha noy way gram Allah ke jam wala ado weli naway na marori timmi sindara yam a atordo Allah ceni do na mi do wiya enen do dum tampere ha mere dum filla ma ha goto der salafin ko en salafus saliha artube be dino be sali salibe salihi en do goddo on wato o don mari mushkila mushkila man bo hadi mo danago o don mari problem problem dinar temere tati bien masalan nyamande on tema dum nangi dum habban mo don mari problem ni an kam dinar temere tati o yummi o nafi o tori Allah ceni do walla mo wurto mushkila man wakkati man do goddo fere bo der wuro man do o don mari jogade to o wali o dani fu o hoida be biya mo ya wat sadaka dinar temere tati o fina o dan to fayin ya wat sadaka dinar temere tati koy don do de duudi jemmare man do o yumma ketan o hafta ketan dum chaka jemma na dum wakkati ji bo ba zamanu meden lampa der don yimbe do kira kare furji kai wala non don jaha village on dara to wala lampa der si limbe be toshi do to jemma to jengi do wodi ko ngiyata do lawol na o wi be majum accu chaka jemma man bo wurto lara te ma wodi mo fottoita o wurti o tari wuro man fu wala mo lari non non o wi accu o nasta der julur de kam o nafa sedda tema koydol man do dum sheidan on do fitina mo to nafi o yaw heba walo siwto o nasti der julurde julurde wala pitir la wala dum jemma chaka jemma o dari o don nafa go sil wadi mo bawdo lara belu bi adama jo fere bo der ton don nafa no nafi o timmini go o yummi o yayi o tawi goddo man o sani dum o wi goddo man yo ko waddi ma hado chaka jemma goddo man wi kai wo di sungur la won billiyam mi do sinkana Allah ceni do wurtinam sungur la ma o wi yafa bo useni sungur la kai hambi aya mi andi awi Allah wona do sinkana ka o wi mi don mari mushkila on mi don mari problem dinar temere tati dinar temere tati do million jiya me den dey on kangeri en bol wata do dirira o wi kan jum hadi am dana go mi do sinkana Allah cendo o do man wi min bo to mi wali mi dani fu be biya mi yummo mi amada sadaka dinar temere tati asedum an o yiti o hokkimo de hokkimo go wari dillugo wi mo walmo andete jotaka o hokkimo kam no fami goddo man dum goddo Allah ceniro na dum kulo Allah dum walo jo Allah je gonga na shehu malbude ha
do o fami o kam fakadum goddo Allah ndeni o tori Allah ceni do min bo Allah wadi sinde mi yummi mi yahi mi humtani mo haaje mako kam ne kadum goddo Allah jotta kana o dabbitan modi bo man be mara relation kam o wi mo useni do kam mi wane bi wane sare am don ni to amari problem fu dabbitam o do man wi mo ginna do na ham bonna yam tauhidina jotta do problem an do ammi dabbiti ammi jawni a wari a hokki am na to mi mari do mi jama mo mi jami wadi ma a wari a hokki am do na an mi yamata do wiyete tauhidi timmitid ko ha tauhidi derdirabe be ngaddani ma convocation na a jummi a nangi a nafididi Allah am hisna to dum jarri bo re a jippini do am bo a muyani am habbe go bo nastu go pursina bo fondam be muygo a hoddirore man suwi a wuti a acci hala Allah bawo man do sababuji kangara bawo dum famake to hado annabijo wi sahabo en man do be kocana mo alkawal be metata yamgo ko moyjo hunde Allah nder mabbe Abubakar Siddiq radiyallahu anhu dun non be bi nder mabbe fu mabbe be metay ko goto mabbe yami ko wato ko do dongelo ba sauru mako ndu do wirta ngelo ba man to doddi do o wiyata goddo subtanamna on andi ha ngelo ba daro goddo jippo bona dum neddum jippo do ha daro tawon silgod to sauru mako soli wallahi o wiyata goddo subtanam o jippo kanko man o hocha o wa'o wallahi to en kebino irin ngendam dam on gibe mettam beram yimbe gontiniri do na dum jamgo yimbe service di duddi wane wadanam wane wadanam wane wadanam da yama yimbe service kam fu wada wondi be mettam beram amma to hu wana sahabo en do ngiebe de be ngala tampere ko sedda dum huobe dum batang en be pami annabi jo wi jungo do buran jungo les hokkango buran jabango ko sauru mako subta to hado mi wi worbe kadon no ngara be chappo annabi jo be kocha alkawal to be ngari annabi jo jogo juude mabbe be chafo tira be annabi jo amma rewbe to ngari annabi jo safo tirta be rewbe derdirabe nane dum boddum ko nga on gi shehu do safo tira be debbo bo annabi jo safo tirta be rewbe o memata debbo janando kam an bo derdirawo juldo a anda rewbe be hani a foti a mema bandu mabbe ni rewbe man do Allah limtani mabbe rewbe be masalan madamma kando kana mo atei to rewbe be Allah wi ma hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum rewbe be Allah harmini atei atabe do tegal wala kone mabbe mabbe do amma ta war wiyam ado jogi cuisine mani mi wi noy hayana dum na warti baser am jotta ka warti baser ma tegal do nakunde mon de en anda dina silama ka dirirabe gorko safo tirta be debbo banni annabi jo wata dum o wi ndikka be kocha pontere be ngada do hore goddo be padda ha muta do sana debbo jananno kam o mema bandu mum nika islama Allah ceni do wi noy Allah wi ayta jene de Allah wi wala taqrabu zina tataba de jenu kala labi jottinan di ha jenu man fu islama mabita kanjum debbo man bo kanko bo an wodi ko islama hadima kanko bo wodi ko islama hadima islama wi mo suro to wurto to ta wurto non tapule mako fu do mbali yasi ta o uro ngam urdi dum wodi ko dum umminta ha hakkiloji worbe ngibe do pat islama wadi ngam dume bal ko dirdirabe baba gotel dada gotel annabi jo wi dubi sappo cendebe ha leso worbe be rewbe be baldata sinato ngidi masibo wada kam Allah rene to hado man do ummu atiya o wi annabi jo hoti alkawal do mabbe be chappake annabi jo rewbe kam bam wi to be ngari do be chappoto tan be hunduko annabi jo memata ban dum mabbe o wata o safo tirta be mabbe be koti bay be koti alkawal be chappake mo nder ko be chappake mo man do be bi Allah nanu be mboyata be limta be mboyata be banta sautu ngam rewbe andirabe no be kugal man ha jahiliya be koti alkawal ha yeso annabi jo be ngadata dum moy alimta woya banta sautu do be ngadata dum o wi fama waffat min imra'a o wi ha der rewbe hoybe alkawal man fu illa khamsil jootan hebbini dum njo man o wi ummu sulaym on dum mandi ummu sulaym der sey resalinde debbo mo bi yumayi o matinay goriko
o de'i sende gori ko do warti de'i ono mati ni modo dada Anas ibn Malik kanko ummu Sulaim wa ummul ala wa ibnatu abi Sabra oho o wi imra'atu Mu'ath wa au ibnatu abi Sabra wa imra'atu Mu'ath rawahu al-Bukhari wa Muslim no bo Bukhari be Muslim fi hadithul jawabul waddi haro usogi der ko hollata dum dagaki ha sharia wo ya banta sautu wo ya limta وهي أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه لما طعن أولت عليه حفصة فقال يا حفصة أما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول المؤول عليه يؤذب وأول عليه صحيب يقول وأخاه وصاحبا فقال عمر يا صحيب أما علمت أن المؤول عليه يؤذب وفي رواية إن الميت لا يعذب ببعض بكاء اهله علي وفي اخرى في قبره بما نيح علي عمر بن الخطاب رضي الله عنه ها امه توريدو باو النبي جوماري باو الصديق رضي الله عنه كانكو ورتها درجه ولا جوتي دوم تو ايتي ها امه توريدي النبي جوماري باو من ايتي ابو بكر الصديق رضي الله عنه tatabuha daraja Umar radhiyallahu anhu o jami Allah cenido o tori Allah cenido masin Allah fonda mo be seydago en tammi yalgol on andi bo ha juude laamu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu silama omtake yottake ha Andalus en biata Spain hande ha yottake ha al-Iskandariya Alexandria Jerusalem do fuha jungo Umar julbe nasti be kotiti wakati man do Umar ibn al-Khattab der lamuji di ngibbi hala mu Umar ibn al-Khattab do Roma be Farisa imbe Farisa do en biata imbe Iran hande le Pers ben joga ke kitka be do mata mone Umar kanjum mon tawan hande imbe Shi'a do burna pat ko be ndoni do bendoni ko mamira be mabbe perse ndo am marino kanjum ha yimbe Shi'a wala mo be ngani buri Umar wala mo be nala taburi Umar kam mbardo Umar man do Abu Lulu al-Majusi o goddo o majusa wato dewo rewo yite o goddo Iran man do o Pers hande do be don gadi haurire ni bana mozole ha Iran do be don jaha babal man be kijja be mbina kanko walojo Allah umbarani be kefero geddo Allah Umar radiyallahu anhu subhanallah yimbe Faris man do be don jogi kitka be Umar ngam Umar yibbini dawla mabbe halamu Umar julbe jahi be ngibbini Farisa be ngibbini Rum non man goto ka o sali Abu Lulu al-Majusi man do la'natullahi alay o yummi o wari o nasti Madina o wari bato silmi be don jula subahago o nasti der sasbuje julbe wari o juli ha sasbuol aranol Umar don ardi yimbe be don jula subaha non o wari o yuwi Umar ko wadata juwande jetati ko burata labi man bo kidum mari toke dede juwande de ka wala jummitago bawo man kam Umar radiyallahu an ngenda mako fu do toro Allah cenido wadamo usaido amma Allah wadumo bo o wi Allah wadumo o seydo Allah wadumo bo o maya der Madina annabi jo sallallahu alaihi wasallam o uwe bo ha Madina sahabo en biya mo kadina didi man hautata kunu kam sin yasi Madina to na hado to aidi a seydo kam jaha kunu awidi a seydo aidi bo der Madina kunu bo na warata tawe ha der Madina do o wi be kanka na do tora Allah cenido ngaw andi ko wiyete daraja ceydido non man bo dum wadi dum tawimo man be jiwi mo do jula man mi andi hande enen do kam ha goddo wada annabi sallallahu alaihi wasallam wi ko moy tori Allah cenido be bernde wore Allah am wadam mi seyda Allah am wadam der ceydibe o wi ko o mayi do be itema ko bo o maran daraja ceydibe ceydido do derirabe o jamtata ke ha haurire de pamarumi en tammilar bo dum ha yeso der majum bo kanko man do yimbe chappan jeedido ha lenyol mako be biyanu setanobe der maybe be tawhidi amma enen
enen do goddo ha wi'a Allah wadam mi saydo na do hultora kay kay ha wi'a kay Allah Allah hokken wod go ragareni ha maya do leso do be iteni chaka imbe mum ida hala bari bari kam walla nano Umar tori tori utura ke dum do dum wari dum tawimo to de o yuwa ma o balma ma mando muslimo mando o balma ma bi ko Hafsa de nani ku bargo wari wakati de wari Hafsa bonon andi dum kore annabi sallallahu alaihi wasallam dum yimbe sare annabi sallallahu alaihi wasallam teri dirawo annabi sallallahu alaihi wasallam Hafsa bi Umar o wari o tawi babirawo ma ko do wali don habda be yonka ko do do jahangal ngam juwande de kam na dalande bi adamaju kam ko ngam yonki ha Allah ceni do woni bo juwande man de chati Umar wurto hakilo mum Umar loro ngam de be juwimo ma o waway o timmitini julde kam Abdurrahman ibn Auf no o yitimina julabe banni man bi ko Hafsa de wari do bi adamajo ko moyi mi do wi'a en tum ko en jangata ha do do toro den Allah ceni do wawnu en hugo ta on numa mallum kam gawdo jangina kanko kam kay sai kanko kam a na mi bi do on wodi malluma min min do mandi nande man o wazini hala munyal munyal non do wazina yande man do munyal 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 do hoddirore min juli min timmini kanko ardima min juli min timmini de o wurti non tawi be gujji pade mako mallum ka sauti moy geddo Allah wujata pade am do ha min kalma mallum do wadaki kanjum bi adamajo toro Allah ceni do ngam gi'e ha do Hafsa on debbo annabi sallallahu alaihi wasallam bi Umar na gi'e daraja mako amma noy de baba mako juwado do de o yotti do ngam Umar wakati fere wurto der hakilo mum o latto ba padda do ni bawo man o loro yimbe numa o mayi de o yotti o lari baba mako nor der haliol woni do o woyi o banti sautu tan o siki ko banti sautu o siki do de o woyi do wakati man Umar bo finti Umar wi mo ya Hafsa ya bi yam Hafsa amma sami'ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annanaynu ladu Allah mujammi kisnam tabiti do mako o wi al muawwalu alayhi yu'adhab boyetedo maydo be boyata do mako bojji bo di karam digo be bi bojji kan dido cendo gebe didi to dum bojji ngondam don jurta ha gite berde do suni amma hunduko wi atako tikinta Allah cenido do man kam dum dagi ya sharia kan jumbobe hokki ma nyalde tati sunu man do habda be majum amma bojji woya limta woya banta sautu do kam sharia waldabe be majum kan jum hado wi annanai annabi jo wi mo be boyata do mako irin bojji karam didi kam be jangitan mona ay go bojji yimbe boyata do maydo mabbe en tammilar bodum yeso do bojji yimbe boyata do maydo mabbe bojji bo karam di man do idon sabbi binaha maido man yangata o wi wa awwala alayhi suhaib enon bo suhaib de wadi kanyum fudo woya sim woya banta sautu woya limta wa yaqulu wa akha o wi wayo derdam wa sahiba wayo sobajo fa qala umar wi mu ya suhaib ama alimta anna al muawwala alayhi yu'adhab bay go ko gado ton do kanana on don ballayam go allahu akbar dare mu'minin goddo o nyawdo o balmama be njuwi mo juwande ko wadata jetati haburi amma to be ngadi ko luti sunna annabi jo darna yimbe hadon do wiyete sahabo nabi sallallahu alaihi wasallam bid akam ko petel salata ko dina kanula do Allah waddi do kanka en tokko kanka mari kisndam amma date pernade do dariqaji do wala hadin jarata bi adamajo illa e halaku eta udun o yuwado juwande jetati ko burata amma o do hadabe konulado Allah hadika o yibe ndayte dum tambi on don gada ko on gadata do on don ballayo to ni woy goma o hadika na nandi Umar kana accatano be gada na mo fidaw kam be gada na mo kala konulado Allah wadday kam ngam o andi ha on biata on don gada na maydo modon konulado Allah wadday do on tammi on don nafamona on nafay mo sam bal foti on don jangita mo ma en daran yeso do no dum wadata dum yangita mo o wi Suhaib a anda
goddo on mo be boyata do mako o jangiti tedo dalila bojji yimbe mako man na bawo man o wi wa fi riwaya bo ha riwaya gotka bo o wi innal mayyita maydo dum la yu'adhabu bi ba'dhi bukai ahli o do yangite be yoga bojji yimbe mako yoga bojji kanjume bi goddo ma to mai islama hadai njurtina gondam islama hadai bernde ma suno sendirgo be mako amma ko hadi kam ta wolwu ko Allah yida ta wi go wayyo bone am ta bantu sautu boddi di kam e kanji man bo islama hokkima woyugo ado suni non be gaddane yamdu ma wi adume weli ha duniyaru man hande mi soyi a wiata soyi gido kam o soyi gido amma hakil be kalimaji ma kam kanjum man ma sharia hokkima nyalde tati kanjo wi bi ba'di be yoga boddi wa fi ukhra fi qabrihi hander hauri remako bimani hale do dum ko be boyi do mako en don garani dirirabe bawo man hadisul jego abul hado waddi annabi sallam do ya innal mayyita yu'adhabu bi bukai ahlihi alai mai do dum o do yangite be bodji yimbe mako do mako bodji karam digo o wi wa fi riwaya al mayyitu yu'adhabu fi qabrihi bimani hale mai do yangite ha hauri remako be dum ko be boyi do mako hadisul jedi dabol o wi man yanuh alayhi yu'adhab bimani halay ko moy be boyi do mako bojji bodi dagaki ha sharia o yangiti tedo dalila bojji man yawmal qiyamah yande dangal akhrajahu al-bukhari jottakam ha wadda ko modi be ngurtini ha do o wi wa fi hadha al-hadith ko wari ha hadith jedo kam بيان أن البكاء المذكور في الحديث الذي قبله ليس المراد به مطلق البكاء ويكو هلتا إن هادو كام بجي بلوتي دي هادو دو نادم بجي من إفوماتي بيقو ووجي بجي كيرتا دي كنجلو شريع يدا ويقبنت سوتو ويلمتا ويو من جريبوني ويو من كالكي ويو نيدو دو كام شريع هادي ويو هو النياحة كنجو يتي ويلمتا ويتون سوتو وقد أشار إلى هذا حديث عمر المتقدم وفي في الرواية الثانية وهو قوله ببعض بكاء وفي حديث عمر رضي الله عنهنا هلدم هل ودي يوغا بودجي دي شريا جبتا ودي يوغا بودي شريا جبتا عم عمر وي بن جنجي تن ميدو بي يوغا بودجي بيغو نا بودجي من إفوماجي أما بودجي دي يجي ويا لمتا ويا بنتا سوتو وفي اندو أندي ثم إن ظاهرة هذا الحديث اوي بانغودوم ها حديثو غودو فوتي ويانا مشكله دون هادو كو ويته مشكله مان دو اوي غام وودي هاندر اصول الشريعه اصلي دي شريعه ميدن دو دي دانغرانغي شريعه سلاما دو ولا تزر وازره وزر اخرى تيتا جي جانان دي كام نا تشوركاتا غودو او دو اون دو نياما تيتا مين دوم سوركا يام كان دوم وداتا كو ولا نانون wala dondo todo dongal goddo ko moy rondo kude mudum be jangiti ta goddo gam kude wane wala nanon ko asli sharia o wi to goddo nani banni kan na goddo wi ando kan na enoy hadisi do bo wari wi yo goddo mayi yimbe mako dum boya be jangiti mo ko yali mo be bodji man modi be pistan hado ko wadata be jangita goddo to yimbe mako dum boya bodji di sharia kadi do masalan be boya be limta wayo bi dada am wayo min jari bone ma pindi yani wayo min kalki ko min gartata bawoma adali min adilli treto kaza kaza be dum bolwa kujeji do banato Allah wadi ayi be on hoygo yonki mako do wakati man ndei o yangiti tedo sharia wi modi be wi ha der yake jididi imma to kanko on o wasi o wi yande to mi maido on matina ha radio ji pat matine duniya rufuna na mi mai on gada temoignage bo on biya yimbe min do mi moyno on boya yam lewru kam fu on do boya der sare do to kanko wasi mfama ke to yangiti tedo ganda kanko yami be gada namo o wi to yidi chode yimbe je woyata man fu wade be ngurtina cassette fu be ngima yinde yam yande to mi mai o kambe yangitan mo na kanko yami be wi ko bo o andi banni be gadata ha lenyol mako ko ha wuro mako kala mo mayi fu be gadan kaza be gadan
kanko bo o wurtai laɓɗum tal o wiɓe min ka yande to mi maayi mi barriɗiniɗo her kala ko luuti sharia fuu ko on ngaɗi do gaware am fuu on ndondo min kam mi barriɗiniɗo haani mbolwen banni derɗiraɓe to on ɗon mari réunion de famille ɗo mbiyeɓe mi barriɗiniɗo ha kala ko annabijo wadday fuu kala ko on ngaɗi do gaware am je annabijo haɗi fuu min kam mi barriɗiniɗo ngam wakkati man mi wala sembe amma mi biɗo on mi walda be majum kala ko sharia wadday bidu'aku on ngaɗi aa on mahaniyam hawrire on ngaɗi kaza kaza ko sharia wadday fuu min kam mi barɗiɗiniɗo ndondon ba wiigo kanko kam goɗɗo to waɗay banni o andi bo ha leñol maako o andi ɓe ngaɗan munkari wakkati to o maayi o haɗa yimɓe ɗo kanko bo jangititteɗo amma goɗɗo na o wasi accuɗon bo o kaɗɗo o wi to mi maayi kala ko luuti sharia fuu ta ngaɗe dow gaware am ɓe ngaɗi ɗo kanko wala ko ɗum memrata mo derɗiraɓe kanjum waɗo ha ɗo o wi waqad ikhtalafa al ulama o wi modiɓɓe luuri fil jawabi an dhalik ha wato jawabu bolwa ɗum ɗo o wi ko ɓuri ɓadago gonga kam boliɗe konnguɗi ɗiɗi woni ɗo ɗon o wi konngol aranol kam ma dhahaba ilayhi al jumhur o wi ɓurna modiɓɓe fuu ha ko ɓe jahi ha mana hadith mayiɗo yangitittedo ɓe bojji yimɓe mako to ni ɓe ɗon mboya bojji ɗi sharia kaɗi ɗi sharia haɗi o wi wa huwa anna al hadith mahmulun ala man awsa bin nawhi alayh ba en mbigo imma kanko man on o wasi o wi yande to mi maayi ngaɗe gimol be inde am ngaɗane yam témoignage mboye lewru fuu on ɗon mboya matine duniyaru fuu mi maayi o kam kanko man ka o yangitittedo ko bo ba en mbiman o andino ɓe ngaɗan ɗum o haɗayɓe o andi ɗum al aada ha maɓɓe aw lam yuusi bi tarkihi maa ilmihi bi anna annas yafalunahu aada ko bo o wasaki yimɓe o winday wasuwe o wi to mi maayi ta ngaɗe kaza do gaware am alhaali bo o andi ha al aada wuro maɓɓe ɓe ɗo ngaɗa kaza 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 ha mayyiti ɗum waray bo ha sharia o wi walihada qala abdullah ibn almubarak o wi ha dokum ha bolwa ɗum ɗo abdullah ibn almubarak modibbo ɗo o wi ida kana yanhahum fi hayatihi fa faalu shay'an min dhalika ba'da wafati lam yakun alayhi shay to o laatake oɗon no haɗa ɓe ɗum ɓe ngaɗi ɗum ɓawo mayde maako nden ka wala ko woni dow maako wal adabu indahum bi mana al iqab o wi yangada ɓe mbiyata ha ɗo bo mana man ɗo al iqab ha arabiya ɗo al adab be al iqab ɗum wali feere feere mathalan ko ha français ɓe ɗon mbiya la punition ɓe ɗon mbiya bo le châtiment punition be châtiment kuje ɗiɗi yangada man ɗo ɓe mbi al adab be al iqab ɗo feere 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 kanjum yoga modiɓe bo ɓe mbi mana hadith annabijo wi boyeteɗo dow maako goɗɗo on ɓe mboyamo wakkati to o maayi ɓe jangitanmo ɓe bojji yimɓe maako ɗo bojji man bo en mbi bojji ɓe mboya ɓe limta ɓe mboya ɓe ɓanta sawtuɗo ɓe mbi aa na kanko ɓe jangitamo de ɓe mbi na ɗum yangadam e hissinkeya ɗum yangada ɗume ma'nawiya kanko on o sunoro allah waɗa mo oɗon nana bojji maɓɓe ɗum sunamo jotta masalan ɓiɗɗo maɗa ni aɗo jooɗi ha salon a nani ɓinguel sirki na ɓerdema ta'an e ɗum sunete bo e ko woynata ɓinguel ɗo banni to kanjum haɗo yoga modiɓe ɓe mbi yangada man ɗo allah nannamo bojji yimɓe maako man ɗo e ɗum sunamo o nana dada maako ɗo woyamo baba maako ɗo woya bana goɗɗo maako on giɗo maako ko ɓiyi ko on ɗo woya bana to woya ha ngaɗa ɓe mbi ɗo man ɗon nder modiɓe yaaɓe banni e biɓe ɗum man ɗo ibnu jarir al tabari modiɓe fasiroɓe fuu e ibnu taymiya ɓe pukarajo maako ibnu alqayyim noon ɓe mbi amma ko wiyete ko ɓuri sahugo ha majum kam ɗum yangada man noon meman ɓandu maako ha hawrire maako be ha yande dargal ba wigo bo en mbimo kanko man ɗo silnito imma kanko wasi o wi yande to mi maayi matine duniyaru fuu mi maayi jahe ngaɗe communiqué ha radio mbaɓe sel duniya anda min ɗo mi moyi ngaɗane yam témoignage mofte yimɓe waɗe wambaɓe yima inde am ta duniyaru yejjitayam o kam kanko man kanko yami ɓe mboyamo irin je sharia yiɗama
ko bo goddo andino be ngadan dum o hadai to do hado wiyete insha Allah en timmini be babul hala ko wiyete bojji kadaadi do maido bawo man waddan der ko annabijo sallallahu alaihi wasallam hadi bana marta go galange mudum e non bo se golimche enen bo labago debbo non o labo ngam gori ko mai enon bo burna go baleje enon bo sankitit go gasa non goddo wada o do yubbiti non o warta ba ginnado wala der hakkilo mako do man fu o waddan enon bo matinol latingol ngol sharia jabai wodi matinol goddo mai on matini annabijo matini sahabo en mako annajashi mai nama ajouni wane wane mai do dum dagi asani matin amma wodi matinol ngol dagaki bila fotoji wadana ka communique ha radio annabijo hadidum ngam ko dum yidi hollugo kam ko dum sapoto kam bam on maydo man do o burino daraja mayugo Allah wadi ayibe ha hoccugumo derdirabe ma de nde wala mo wala jawmu daraja ha wade wade to nde yotti kam de hodatan to Allah ceni do fondu en wakkati to nde yotti man do nde yotto be jam Allah fondu en wurtago duniyaru ndube imanaku wallahi derdirabe yago duwala jotta dum kilometre noy kilometre noy 240 quelque dou en andi goddo to ummi jotta o yottoto tema dan inne 30 ou 2 heures ça dépend de vitesse watta do lawol ya go lahira na banni dirirabe ya go lahira do dum wade tan woni hakkunde ma be lahira to jemmare do afinaini an ka dilli barzakhu tan suyi dum wala kilometre dum foti jotta do dum do badima anda to Allah cendo fondu en be wade der imanaku Allah yafu maybe meden Allah cendo famnu en ko wiyete dina silama labka ngeden do maka mayen do maka e ummitineden bo do maka Allah cendo ren en fitinaji bangudi be birnidi derdirabe amin tonyaabe ha do lesdi ha do bedu lesdi on do andi ha Palestine Allah cenido wurtinbe yakeji dibe ngoni Allah cenido hokkube jalorgal do heferbe be Allah cenido hokkiti julurde Masjidil Aqsa ha jungo julbe Allah cenido hawtu julbe kalima hawtu kalimawol julbe do tauhidi be sunna be lato ummatore wore hauta ummatore wore hautunde do gonga Allah cenido yafo ko en bi lati sawaba dum lungine ki Allah cenido e ko min bo fi hado man bo jahando fergoto en do toro Allah cendo yafo en do majum subhanakallahumma wabihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin